Ville Air. Eyyi, Oumar, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi salmini denndaangal Hunarnaaɓe wonɓe nder wuro he, e nder Sénégal, haa teŋti kadi diaspora o fof, mi salmini ɗum en, mi juurima ɓe, mi namdi, mi ñaagi ɓe duwaaw, mi neldu ɓe duwaaw. Caggal nde calmina banndiraaɓe, ko ɓooyaani ko banndiraaɓe heewɓe nani mbaɗɗa déclaration candidature maaɗa e élection locale de 23 janvier 2022. Mbele haa hannde aɗa heddi heen? Oumar, mi yettiima no feewi Allah. Mi ñaago kadi yo Allah waɗ heen moƴƴere. Candidature mo mbaɗmi déclaré o, haa hannde mbiɗa heddi heen. Mbiɗa heddi heen, hannde ɓuri mi waɗde engagé e wonde candidat à la mairie de Hammat Hunaare local garoowo ɗo henna, so Allah holli en eɗen nguuri eɗen celli, le 23 janvier 2022. Holko woni sababu waɗde ma candidature maaɗa, waɗde ma lancé, mbiɗa aɗa yiɗi ardaade mairie Hammadi Hunaare? Ko yiɗde wonde maire tan, pour maire, walla won ko ŋakkirma ko toon mbawɗa ɗum dañoyde, walla won ko njiɗɗa fewnude, a wawa fewnude sa wonani maire? Exact dalil candidature o. Eyyi, dalilu candidature o, Oumar, aɗa anndi huunde fof nde yontita tan waɗe quoi. Min de 2009, nde Hunaare waɗa érigé commune, on sahaa ko diaspora ngonnoomi. Min ngembi Amadou Samba Kane yo ar o wonani min maire mo commune Hammadi Hunaare en 2009. Min hooram mi ummi diaspora, mi ari ɗo. Min mbaddi campagne, min mbaɗi woote, haa o waɗa investir ɗo ngonnoomi o. On hitaande mi waɗi ɗo 8 mois, 21 jours. Ko mi meeɗa waɗde ko puɗɗimi danugal e 1986 haa 2009, mi meeɗa waɗde Hunaare 8 mois, 21 jours. Ɗum fof ko wallude mo, o walla wuro ngo, wuro ngo ɓamto. Et puis nde ngarmi nde, mbimi mbiɗa ngemba mo pour o wona maire, mi haalni mo ko geɗe tati. Premièrement, d'abord, mbimi Amadou, mbiɗa aɗa yiɗi wonde maire Hammadi Hunaare, est-ce que aɗa suusi? O wi kaɗo haala ko firti, mbimi ala. Min mi rewata neɗɗo mo suusa. Njimmi anndinde mo d'abord so taw aɗa suusi. O wi omo suusi. Mbimi noon min ndewani ma de batte kaalisi ma, ou bien batte faydagal ma, ou bien batte mbaadi ma. Min ndewan ma ko sa woni maire, pewna wuro ngo. Deuxième, troisième point o, mbimomi minen min ndewani ma pour min ƴeewa poste, ou bien dokka min kaalis, ou bien mballa min, ala. Min njiɗi ko mballa wuro ngo. Oumar, min dokki mo premier mandat de 5 ans, c'était en 2009. 5 ans o gasi. Hay ala ko min njii. Wuro ngo no wayno ko noon wayi. O arti, min mbaɗi mo renouveler encore deuxième mandat. Min mbaɗi renouveler confiance amen faade makko. Premier mandat o, mataw heɓaani no liggori. Min mbi min dokka mo deuxième mandat. Deuxième mandat o, ma o liggoro e Hunaare. E nder ɗum, premier mandat makko 2013, nde Macky laami, ƴefti wuro ngo, e leydi ndi, nde o laami, o ari ɗo conseil des ministres décentralisé à Matam. Min ɗo tawi kam en 2013. Min njaadi waɗde délégation hawrude e Macky. Nde Hunaarnaaɓe ndokki doléance mum mo Macky Sall, wiyde eɗen keewi caɗeele. Macky nde o jaabi min, o wi Amadou Samba Kane woni maire Hammadi Hunaare, kanko woni directeur général de l'ONAS. On fonds gooto nani e nder l'ONAS, ene wiyee Fondation l'ONAS. Kanko waɗi mo délégué tous les pouvoirs, yo ittu ngalu gonɗo ɗon o, o fewna ko foti fewnude Hunaare o, haa Hunaare waɗa développé. Oumar, président de la République hokkima on pouvoir de délégation, hokkima moyen ngaji, confiance, ya fewnu wuro ma. Te c'est une petite commune. Parce que Hunaare ko cinq quartiers. En ndendaaki hay wuro wooto. E te ɗum kadi, e nder ɗum kadi eɗen jogii ressource naturelle. So taw e nder ɗum président hokkima tous les pouvoirs, ya fewnu wuro ma. A hokkama premier mandat, deuxième mandat ari, gasi. Président kadi waɗi prolongation 2 ans. Woni 12 ans. Alaa ko gasi. Kanko ɓamtima, wuro ngo ɓeydi maayde. Ɗum noon puusi kam min hannde. Pourquoi pas? Min ngembi mo haa o heɓi pouvoir. Il a eu tous les pouvoirs no waawi waɗde développé commune o, o waɗaani. Pourquoi minen min mbaawa ardaade pour fewnde wuro ngo? Mi hokkuma yeru gooto. Oɗo phosphate. Min nde ngarmi en 2019. Nde ngarmi nde, mi haɓaama heen. On ko ngannduɗaa heen haa heewi. A ari ɗo a waɗi ɗo reportage. Ɓe mbi ko wonata, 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 mbimi wonat. Parce que minen ko min kaɓanta ko, ko c'est une cause noble, c'est un combat noble. Min kaɓanaani posuuji amen de. Min kaɓani ko wuro ngo yo ɓamto. Wuro ngo gooto fof heɓa hujjaaji mumen. Wuro ngo yiwa ɗeɗo caɗeele. Hay joom geseeji ɗi, ɓe njehi haa ɓe natti ɗamnaade ni, wiide est-ce que ma dédommagement waɗe? Mbimi waɗete, tant que mbiɗa wuuri, mbiɗa wuuri, mbiɗa selli. Kollen Allah, so Allah jaɓi, on keɓan kaalisaaji mooɗon. So ko tawi alaa ko heddi, a yiɗi sajjitaade mairie ndi, e ngardoɗaa ɗum ngona maire. Holko njogiɗaa ko ngannduɗaa ɗum ɗo? So tawi a jooɗiima, aɗa waawi golloraade ɗum, maanaa commune o, sabu mbiɗa ɓurma waɗde motivé ni ko wonde maire gonɗo ɗo, maire gonɗo ɗo, maire sortant o, ko gollaani. Te ene jogii no fotnoo waawde golloraade. Eywa, aan mbele aɗa jogii ko ngannduɗaa ɗum ɗo de, mboɗo waawi golloraade ɗum commune mo Hammadi Hunaare, haa moni kala yiyto heen hoore muɗum? Ressource uji ma ko holɗum? Eyyi, Oumar, déjà mi hokki exemple Hunaare-naaɓe. Ɓe njiya e gite maɓɓe. Mi wona maire, mi wona conseiller, mi wona directeur, mi wona ministre, mi wona député. Mi holli ɓe holno wuro ngo waawi ɓamtaade. Ɗum kam ɓe njii. Kaalis naatɗo wuro ngo, hay kanko woni maire sortant o. E nder 12 ans makko, o meeɗa nande ngalu poɗɗo ndaani e nder wuro he. 285 millions naata e wuro he, o meeɗa waɗde ɗum. Min, en tant que simple citoyen de Hammadi Hunaare, min kaɓaama haa ɗum waɗa. Te wonaa min tan gooto, ko équipe. Mais équipe so waɗaama, ne waɗi hoore. Kala ɗo hoore alaa, yahata. Hay oto so alaa hoore, yahata. Ɗum noon, toujours ko hoore. Hoore nde so dariima tan, so dariima tan, fof yahata. Noon min mbaɗi haa min keɓi. Won ardaade commune Hammadi Hunaare, wonaa jogaade kaalis. Wonaa jogaade kaalis. Ko pellital e cuusal e engagement e détermination. Hannde Hunaare ene jogii ngalu. Kene waawi waɗde développé wuro ngo. Eɗen njogii capital humain, jeunesse o ne woodi, rewɓe ɓe ene ngoodi. Ɗum so heɓaama, ene waawi waɗde développé wuro ngo. Parce que mairie wonaa tan fewnde kayit juddu, e certificat de décès, certificat de mariage, résidence, ou bien procuration. Ɗum waawaa wuurde mairie, Oumar Doro. Njiɗmi wiide ma, mairie a waɗan créer des entrées d'argent. No kaalisi naatata e caisse mairie. Holno mbaɗta ɗum? Tu vas créer des projets d'emploi. Holko woni projet d'emploi? Ko wayno jeere, ko wayno garage, ko wayno maison de jeunes, ko wayno stade, ko wayno ne heewi. Hay banngal foncier o, banngal ndema ka, banngal santé o, banngal éducation o, ɗum fof ma waɗa booster économie mairie ndi. Kono so tawi tan mairie waɗi basé tan koye kayit judduji, kayitaaji décédé, kayitaaji décès, ou bien certificat de mariage uji, ou bien procuration ngaji, certificat de résidence, ɗum waawaa wuurde mairie, ɗum waawaa ɓamtaade wuro. Wuro ma waɗe des programmes, ma waɗe des projets structurants, taw dame ɗe ɗe ngudditi, damal fof ne addana mairie ndi kaalis. Ko ɗum waawi nawde mairie yeeso. D'accord. En ngartat e affaire candidature o. So ƴeewaama, ɗo henna APR ene jogii candidat ji joyi, ma taw fotɓe wonde candidat ji nayi, taw jiida e maire sortant o. Eywa, cikkuɗa jogoraani wonande mon caɗeele walla teppol manngol, so ko tawi alaa ko heddi ene suɓe, so tawi ko maire sortant o suɓa, te onon, mone mon fof wi ko candidat, on njahat tawtoyon mo ngam wattude mo, walla on cerinto exactement so tawi maire sortant o suɓaama, holko foti wonde position mon? Aɗa Djiby Diawara, nan ɗo henna, Souleymane Sokhom, nan ɗo henna, Mboni Thiama Dabo, nan ɗo henna.